Hesere goma, mono tine nyembe yaduma. Dulare nyonyi, hesere goma, mono tine nyembe yaduma. Dulare nyonyi, hesere goma, mono tine nyembe yaduma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo mawnde 10 siilo hitande 2025, ɓatake men faati koye wasiya rendo. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, tawiteɓe jokli windere, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwaw, min duwanimama. Enen kala en denti, en mbi alhamdulillah. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydan en jaam, ɓeydan en suturo, ɓeydan en nden kay yajende kala ya Rabbi. Musidɓe tedduɓe, Ceerno Aliou Diawo, gando moƴƴo, jangguinowo Alqouranil Karim, taweteɗo to Kermassar, ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, Guinée Conakry, Guinée Bissau, tenti noon e Guinée Bissau, e dendagal bandiraɓe julɓe kala. Ziyara mo wowi wadde kala hitande so haaji Allah Rahmanu, on ziyara waɗata ko alet garoɗo o so artoyi, so jomiraɗo haaji ɗon ɗo Kermassar ɗo. Dendagal bandiraɓe julɓe noon pop ene bisma hen, kono kadi ko gando moƴƴo jangguinowo Alqouranil Karim, ciggittoɗo jime walla mbiyen balliftoɗo jime, taw kadi koye sira annabi o sallallahu alayhi wa sallam, duwotoɗo moƴƴo, jiɗɗo julɓe, jiɗɗo pulagu, kono kadi jiɗɗo jayde Weltare TV ko waɗata ko kala. Musidɓe tedduɓe, kala aljuma eɗen kewi wadde wasiya, taw ko wasiya, wasiya rendo. Nde tawno neɗɗo omo wona basiytoɗo, e ko wasiyto ko kadi, o rutto kadi o wasiyo hen hoore makko. Sabu neɗɗo ko neɗɗo tan, so tawi jaɓi heɗade, ko galteteɗo. Neɗɗo mo altetake, ala. Ɗum waɗi Allah wi, nelaɗo men tedduɗo o, e deftere makko teddunde, siftini yimɓe ɓe. Neɗɗo ko jejji ɓoli. Mbaajoɗe yimɓe ɓe, ciftine yimɓe ɓe. Neɗɗo ko jejji ɓoli. Anda yejjita, siftine kadi, wawa ƴettude pele moƴƴe faade e ɓamtare. Nde tawno neɗɗo ene hawni ko Allah tagi ɗum, ko Allah tagir noon neɗɗo. Ɗum tagi neɗɗo hebbintake peleeje, wasiite, rokke conseil moƴƴo, siftine. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura. Eɗen jiɗi artude seeɗa ko fate haqqe. Won ko jawata taw ko ɗum jogori lordema aduna e lakara kala. Musidɗo men haali, somi jumani, aljuma jewtude dow oya, elle o arino ko fate bangge haqqe. Haqqe ene nanga neɗɗo e aduna, nanga neɗɗo laakara. Won ko heftotoma e aduna, sa joɗima miccima tan, ma taw won ko mbaɗɗa neɗɗo, ɗum nanguma. Won ko mbatta, ko mbatta ko nanguma, ngam maw maw e kongu, walla wasde miccade, ɗum nanguma, takka goɗɗum, tuuma goɗɗum, taw ko ɗum ɗo nanguma. Ɗum tagi neɗɗo ene foti rentade haqqeji e lorlude yimɓe, e huɓɓinde ɓerɗe yimɓe. Neɗɗo ne foti rentade ɗum. Sa hodde neɗɗo, foti ko joom suudu ma, walla joom galle ma, reeno huɓɓinde wonki joomum. Reento huɓɓinde wonki joom suudu ma. Taw koye tooñange, walla yaɓɓude haqqe mum, walla yaɓɓude fodde mum. Sa huɓɓini wonki joomum, ko juuti ko kala, wonki ma huɓɓat. Ñande kala ma dañ ko hemma, ene huɓɓina wonki ma, sabu a miccaki wonmo kuɓɓinta wonki mum. Reento huɓɓide wonki joom galle ma. Ɗo woni kala wonki mum ne huɓɓa e ma. E kala sifa noon, e nder galle, boowal galle, e sifa haala, e sifa comportement, reento huɓɓinde wonki mum. Sa huɓɓini wonki mum, ma jotto kuufa ɓesngu ma, wonki ma ñalla huɓɓude, ñalla huɓɓude e ɓesngu maɗa. Wonki ma ñalla huɓɓude, waala huɓɓude, hiira huɓɓude e ɓesngu ma. Ala ko ɓuri welde aduna, heɓde ɓuɓal ɓernde. Ala ko ɓuri welde e foftade e aduna, foftoro ɓernde deyre, ɓernde teyre, taw a ala kala ko ene sohlinma, wone sohlinaji ha wiye ɗum ko haqqe nangu ma. Sabu hande won ko jiyata e rendo men, ɓuri hewde waɗi noon ko haqqeji. Sabu yimɓe ɓe hande ɓe kulani haqqe, ɓe kulani toñje, ɓe kulani lorde. Fodde so woni hakkunde yimɓe ne moƴƴi. Ha tenti enen no gonirɗen ni, gonɗen koye koddigal, nguurɗen koye koddigal, sabu ko enen kala nguurti, ndendi loonde, ndendi barme, ndendi duus, ndendi demal gootal jaltirgal, ndendi fof, ɓeɗo henna ko hoddiɓe. Sa woppani lorde neɗɗo, nanga ɓernde makko tan, nangoyte. Tene feeñoyat e maɗa. So tawi woni ko enen ndendi tarodde, rento yaade ngara tarodde ne laaɓi, bonna ɗum, jaha goɗɗo ara tawa ɗon ko mbaɗɗa ɗon a ittani, wona a lorimo. Wonta so ari, ma o ƴeewa ɗum, holno ittiri ko woni ɗon ko, haade makko heblade kanko ne. Ayi, ɗo ari o yii ɗum ɗo tan, ɓernde makko nde bonat, ɓernde makko nde huɓɓat, o haaɓat taw ko an waɗi ɗum. Ko ɗum lor, teni an a teskota ko ɗum lor. Sa are tarodde, aɗa heblo, a tawi ne laaɓi, a heblima gayni, laɓɓin hono taro nde laaɓiri ni. Wona yimɓe ne ngoodi, ɓe njiɗa tarude leppine, ɓe njiɗa ndiyam rufe. A ari a tawi fof ne laaɓi, ene sojji, ene fompa. Ka joom haqqille, ka joom haqqille. So tawi a ari a yettima, an hoore ma heblima gayni, fompo ha laaɓa, pewna ha laaɓa, njaha bolol ma, ka neɗɗo, ka joom haqqille. Neɗɗo ko kañum saloto wadde geɗe ɗe ene añire. Mbaɗa geɗe ɗe aɗa yiɗire. Ɓayde an to ma to, a wondaka, ka ñidduɗo, no jiɗɗa fof mbaya, kono sa ari e nokku janano kam, ƴeewaani no joomumen mbayiri ni, taw koye laaɓal ɓe ngoni. Ndentoɗa accude ɗon taarih bonɗo, walla inde bonde, walla haala bonka caggal maɗa. Ɗo garɗa kala, ƴeew ko deftere, no ɓe goniri ni, woniri noon. Sa wawani jikkaade jikku laaɓɗo o kam, sa yeehi to jananɓe kam, jikku jikku laamɗo o, mo ɓe jikki o. Ndentoɗa lorde. Janngo sa yiɗi artude ɗon, ɓe ndonka softandema. Sabu heewiɗo neɗɗo ari, yiɗa artude ɗon, joomen ngamana ɗum. Sabu kono wano ni, jogi woni yimɓe, ko yimɓe tampinoɓe, tampinoɓe no feewi, ko loroɓe, kono koɓe herseteɓe, kono koɓe loroɓe, aɓe gona moni kala noon. Koɓe loroɓe, koɓe tedduɓe to banggue lor o. Sabu holɗum won koɓe nanguira ko wona kamɓe tan. Ɗum waɗi tagi so tawi aɓe garay ma, sa renake yiɗani ɓe garay ma. Hay saɗa ɗo mbiyata ka ala ɗo. Sabu holɗum wonno joomum wayata tan, a softat ara. Kono wonno joomum wayata, a softata ara. Ɗum ɗo fof noon, joomum miccaki, sabu wonɗo garɗa, aɗa lora ñande kala, kono joomum mbawa haalande sabu ne kersuma. Sabu titre ma, walla sabu on ko wone ma, sabu won jinnaɗo ma, sabu won e sabu e sabu. Ko sabuji tan. Tinnoɗen no moƴƴi, bandiraɓe ndentoɗen lor. Allah yiɗa lorowo. Lorowo, Allah yiɗa ɗum. Allah haalimi e Qur'ana yiɗa lorowo. So tawi enen kala eɗen gonde galle, aɗa laara télé e salle ma, walla e suudu ma, ustu volume aji ma, ha fota e noppi ma, ɓayde jiɗɗa tan ko nan, nande ko nande tan, ala ko ɓeydata ha gonɗo suudu mum to o, walla gonɗo boowal o, walla gonɗo to o, ene nana ga sawtowol ngol, kañum e hoore mum ne lora ɗum to. Ɗum ɗo fof koye loruji jeeya. Ene jeeya e lor goɗɗo, koɗene galle. An debbo o, ko an tan wullata e galle, ko an tan forlodirta e galle, ko ɓikkon ma tan ngullitta e galle. Heddiɓe fof ne ndeji pina subaka law. Aɗa furo kon cukalon, aɗa yenna kon, aɗa ƴatto kon, aɗa dampa kon, aɗa luuka ga, aɗa sogga jawdi ga, taw heddiɓe ne ɗaani, an tan aɗa wulla e galle, an tan gon jogui rewɓe waaɓe noon. So ɓe pini tan, hay sa welaka finat. Ene jogui waaɓe noon. O jogui ko esprit lor. Ko seyɗaane woni ɗon, seyɗaane. Ko neɗɗo loroowo, ko neɗɗo kadi jogotoɗo haqqe, tene kadi kala neɗɗo baaɗo noon, ko neɗɗo mo ɓernde mum huɓɓata kaddi gurdam mum. Ɓernde nde wawa was huɓɓu. O wawa wasde huɓɓu, sabu ko ɓernde huɓɓata ko, ko ɗum tagata omo ronka fewde, omo ronka dañde jam. Neɗɗo sa fini, won mo pindinta, cukalel jehowel janngoyde, walla won ko jiɗɗa, walla ko poɗɗo sodoyde mburu o, findinirmo jam jam. Sa fini haw ummima, tukkuɗa ko mbiyamo, ya salligino walla ya sulmo, jaha codoya ɗum. Mbasa luugde e furade e ƴattade e hudde subaka law, ɗo yimɓe kala ngoni e finde ɓe ne ɗaaniɗo. Hewɓe teskaki ɗo. Lor goɗɗo gonduɗo e haqqe, cooda mbortu, walla cooda jawdi, walla cooda ndamdi, walla cooda gertugal, walla wooda ko coɗɗa. Sa addi kuma, aɗa sooda saaño, aɗa sooda rakkal, aɗa adda huɗo, aɗa toppito. Ɗo aɗa humi ha tiiɗi. So yehi ha ɓooyi, mbatta humtude seeɗa wona yirlaade. Ha ɓooy watta ñamde maaro defoowo. Ha ɓooy watta ñamde lugimaji defoowo. Ha ɓooy watta yaade nder fawru. Ha ɓooy watta bonnude. Ha mbattuɗa wiyede jaggu an jawdi ma, mbiya onon mofte kaaki mon de. Neɗɗo kay wuurata humde ɗum tan. Ala. A juumi. Rewde mbelema fittandu ma, sabu so tawi ko an wonno, a weltotako. So tawi ko kaakel janangel wonno, walla ko jawdi janandi wonno, walla ko mbortu janangu wonno, walla ko daaba janangu wonno, ari bonnuma, bonnanma ɗo ndefata ɗo, ñande hen galle o ñallata e jaam. Kono ɓayde ñamani ko goɗɗo tan, aɗa welti. Lacciri ne liira boowal, aɗa ñaama. Sukaaɓe ñalla forru, ñalla soggude, aɗa jooɗi aɗa laara. Ko haqqe. A maayat, a dañata. A weltotaako. A ɓamtotaako. Yeeso ma leerata, a dañata annoora. Jamais. Sabu holɗum? Mbaɗirɗa ɗum ko bonde ɓernde. Sabu neɗɗo mo bonaani ɓernde waawat ɗum. Waawa. Neɗɗo mo Allah feewni, mo Allah lawƴi ɓernde mum haa laaɓi, moƴƴo mo yiɗa haqqe, mo yiɗa lor, waawa jab woni huunde. Waawa. Waawa jab woni huunde. Ɗon ɗo o waawa jab woni huunde noon. Ko ɗo dokkanmi mon Kisal Transport. Kisal Transport ko société jogiiɗo otoji mum laaɓɗi, jooɗɗi, uurɗi, baɗɗi climatiseur uji mum. Kisal Transport ene jogii van, so nani van ko oto mawɗo. Wona mawɗo haa wooro, kono ene nawa fodde yimɓe jeenayo haa yimɓe 11. Aan jiɗɗo yahde Yannge, walla jiɗɗo yahde ziyara, walla jiɗɗo yahde mawlud, walla jiɗɗo naworde famille mum, walla jiɗɗo jolnude sehilaaɓe mum, ene jogii ɗo yahata, sa ƴetti van, ne waɗi climatiseur, ne waɗi chauffeur, ene nawa yimɓe jeenayo haa yimɓe 11, ene waɗa bagage, ma wonane jam e ɓural. Aɓe jogii pick-upaaji, otoji pick-up, ko otoji tiiɗɗi, baawɗi yahde ceenal, baawɗi yahde banngeeji kala, jooɗɗi e laarande, sa joli heen a timmat. Pick-up o ene nawa fodde yimɓe njoyo. Ne waɗi koof caggal, bagage ma kala nder wonata. Weldi, sa luwi ɗum, way kono koye galle ma ngonɗa ni. So bidoŋaaji ma ndiyam coɗɗa, so jiwuji ma coɗɗa, so geɗe ma coɗɗa, so comci ma, saɗa faye wuro, sa ɓattima, sa yiɗi, chauffeur jippo, canza comci ma, ɓornoɗa comci ma, mbaɗa lati ma, ɓornoɗa paɗe ma goɗɗe, jippoɗa ngara calmina. Sa iwi ɗo aɗa faye wuro ngo kadi, sa welama kadi, e nder oto he canza comci maɗa goɗɗi, ko an tan e wolisaji ma e chauffeur ma. Ene timmin ma, ne yonnu ma. Haalis nafata ko ñaameede e jam e hollirde neema mo Allah rokku ma o. Neemo e jawdi ma, fa innaka fani. Neemo e jawdi ma, fa innaka fani, ka gasowo tan. Jawdi ma ndi, a gasat, goɗɗo ara neemo heen. Walla woɗɓe ngara bonna haa bona, jawdi ma neemo heen, ñaam heen, yar heen, holtu heen, sood heen lati uurɗo, sood heen montor moƴƴo, sood heen paɗe moƴƴe, comci moƴƴi, laaɓɗi. Koɗa koɗki, njooɗki, peewki, njooɗa heen, laaɓa heen, ndewa heen Allah, neemoɗa heen. Wona ɓanndu ma ndu yettan ma Allah, jawdi ma ndi yettan ma Allah, fittaandu ma ndu yettan ma Allah, kala ko mbaɗɗa e mayru yettan ma Allah. Cooda latiji Chanel bleu, ceerɗi moƴƴi, sa waɗi ko lati mo ngannduɗaa muusata hoore, kala ɗo mbirtiɗa moni kala ne welto. Cooda montor moƴƴo, keƴƴo e junngo ma, junngo ne laaɓi, cegini ɗi ne ciwlisi, taw ne heƴi heen. Saɗa jogii daaba moƴƴo, bisimilla, sa ala, jokkodira e Kisal Transport. Kisal Transport, so tawi ko caggal leydi ngiwata, aɗa ara e nder leydi ma, sa noddiɓe, ɓe ngaran ma ha aéroport. Ɗo jiɗɗa yaade kala ɓe nawma, so e Dakar gonɗa, aɗa yiɗi hannde salminoyde sehilaaɓe ma, nodda Kisal Transport, ara galle mon, ɓorɗa comci ma, aan e sehilaaɓe ma, jola leegal ngal jiɗɗa fof, njaha, sa yiɗi ñalawma o fof, ñalla yiila taw ko oto ma gonɗa. Calmina koreji ma fof, ngarta e nder ñalawma gooto, tawa tampani. Sa gayni, kaɓɓa bagage ma, so jiɗɗa ko Kisal Transport nawma ha wuro mon, nawma. So tawi jiɗɗa kadi ko otoji goɗɗi nawma, jawdi nafata ko ñaamede dow jam. Ɗum noon, jokkodiren e Kisal Transport. So tawi ko caggal leydi gonɗa, leydi Sénégal, mbatta ko 00337 45 66 52 21. O ko numéro WhatsApp. Sa noddi yahat, sa acci message yahat, sa windi yahat, sa acci vocal yahat. Ko WhatsApp. So tawi koye Sénégal gonɗa, mbatta ko 00221 78 197 11 83. Kisal Transport addani mon tan ko kisal. Bandam en, ndentoɗen lor. Lor moƴƴani. Neɗɗo yo rento lorde. Neɗɗo yo rento lorde. Wallahi, so tawi woni a acci ha jamma ari, a lelima e leeso ma, a ñifi téléphone ma, a jooɗima deeƴi, a miccima, a miccima gila subaka ha nangue muti. Ko mbaddeɗa, ko mbaɗɗa, ko kalɗa, ɗo ndewɗa, ma hasbu hoore ma. Ɗum woni hasbude hoore mum. Ma andu min noon ko mbanmi kaari ko moƴƴani. Min de ko jaabimi kaari ko moƴƴani. Min de dammuɗam ɗi ko mbaɗata ko moƴƴani, woni jawdam ɗi ko waɗata ko moƴƴani. Min de ko mbaɗanmi ko ko lor, yimɓe ne jooɗi mi fitta pundi naata e maɓɓe moƴƴani. Fof mbaɗirmi ko ɓernde. Sabu holɗum? Ɗo ɓe jooɗi ɗo, walla ɗo ɓe mbayni, walla ɗo ɓe mbaɗiri ni. Neɗɗo yo rento ɗum. Haqqeji nangi hewɓe. Haqqeji nangi worɓe, nangi rewɓe. Haqqeji nangi ha tongi sukaɓe donki ɓamtade. Haqqeji tongi, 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 moni kala haɗa haqqe mum. Haqqe e nder galle, haqqe tarodde, haqqe ñamde, haqqe cuddiɗo e joom galle mum, haqqe joom galle cuddiɗo mum to banggue lelde, to banggue nafaqe, to banggue jiidiral, to banggueji kala. Ɗi haqqeji nangganeɗe tonguma, aduna ma ɓeydo tidde. Aɗa woni boutique ne yaara caggal. Walla ko dañƴa kala ne taaya. Walla ɗo gonɗa kala ko boneji tan. A joɗoto ha bone ara sokko e ma. Daña jawdi ya ha laaɓa. A holtani hen, a ñamani hen, a yarani hen, a ɗanaki hen to weeli, a waɗani hen, a nemnani fittanu ma, kono a ronki yo dañ hen ñiiɓal. Yurnito haqqeji. Yurnito haqqe. Ko dañƴa kala dokkoya woɗɓe, a rokkata joom suudu ma. Ko dañƴa kala dokkoya woɗɓe, a rokkata jinnaɓe ma. Guitta joni joni morla dokka goɗɗo, bamma meeɗa morlude dokkuɗa ɗum. Guitta dokka debbo janano, yumma meeɗa waɗande ɗum. Koltina woɗɓe a holtinta yumma. Koltina woɗɓe a holtinta bamma. Aɗa wiye taare to, aɗa ɗacci bamma yumma. Haqqeji maɓɓe nanguma, tonguma, ha jawkal kal gasa a laaɓa, walla ñoodo bina, walla bone yana e ma heddo, aɗa wiya ka dabraɗo. Taw wona dabare ko haqqeji ɓoli. Haqqe so nangi neɗɗo moƴƴani. Eɗen jogui hen ɓattakuji kewɗi, seedam faaguji kewɗi. Neɗɗo fof tottu ɗum fodde mum. Sa waɗiri noon tan, hisat. Jawdi ma, ndi ndi nafatama, ko ndi halkan ma. Jawdi ma, ndi ndi nafatama, ko ndi halkan ma. So tawi koye galle ma an tan goto, sa yiɗini ha 1000 puccu, walla 1000 mbabba, walla 1000 rewandu, walla 1000 mbaalu, walla 1000 jawdi. Kono so tawi ka dendaɗo, aɗa hodda, rento. Hande hewɓe mbuɓɓima nana jooɗi, taw ko joomen koode, ko fonnoɓe ɓamtade, fonnoɓe ƴellitade, haqqeji nangi ɗumen, tongi ɗumen, ha tiiɗi joƴƴini ɗumen. Tinnoɗen, ndentoɗen ɗo. Toɓɓere ɗimmere ko ñamaale e rendo men. Rendo men wona yoɓoɓe ñamaale. Gandita yimɓe gona yoɓoɓe ñamaale, joɓa ñamaale ha heddo 100, walla heddo buuɗi 10, walla heddo 20 ko yeru. Potta joom wima kaari. Ko woni tongo feera an, a tampini kam. Min mi yoɓima ha heddima 100, aɗa tampina. Nden 100 sa yoɓani nde. Sa lelima janggo, a hasnama, aɗa juule, wiyete ko hol dewowo mo ñamande. E hol mo rewata? Hol dewowo mo ñamande? E hol mo rewata? A yoɓi hay dimbuɗu woti ko ñamande. Ngu mbuɗu janggo wawi haddema lelade qabri ma. Te nde nguurɗa nde pottuɗa min ko mbiɗa min kaari lepti min a tampini kam wawi. An a ñamli kam mi yoɓima hay dima mbuɗu wota tampinami. Tene ko ngu tampintuma janggo e qabri maɗa. Walla ni sa lelima e yeeso almami a juule. Ɗo so almami hol dewowo mo, o, aɗa rewe mbuɗu. Ngon mbuɗu noon sa renaki, ngu wontantuma ko bone. Alay sago janggen yobde ñamale. Ñamale joɓetake e rendo men. Ñamale joɓetake e rendo men. Neɗɗo so tawi a ñamlima, a waɗi e ɓandu ma, a waɗi e wonki ma, e anniye ma ka joɓo, wallahi a yoɓat. Sabu ma dañ ko Allah tottuma, kadi yoɓira seeɗa seeɗa ha gasa. Kono so tawi a ñamlima, a fiɓani yobde, piɓɗa ko sa dañi sodoyde goɗɗum, walla waɗoyde haajuji goɗɗi, a wonta yim nden ñamade ha abadan. Ɗum tawi mo jiiɗa kadi heewi ñamale. Ñamloɗa comci, ñamloɗa paɗe, ñamloɗa ɗum, ñamloɗa ɗum. Won ko dañata, njaha aɗa waɗoya bangge goɗɗo, aɗa ɗacci ɗo hen. Ñande kala waɗi feetuji e notuji, aɗa ɓorno comci mawɗi, aɗa yaha e inɗeeli, aɗa fiya, aɗa rokkira, aɗa juure, aɗa yime, taw ka ñamaale ɓole. Taw ka ñamaale ɓole. Banda men ndentoɗen ñamaande ne hoyna. So tawi ka julɗo, ka dimo, ka neɗɗo kersowo, rento ñamaande ne hoyna. Ko jogiɗa ko, jippinen barke. Sa ala ko ñamɗa, ñamlo. Saɗa jogui ordonnance, ala no cofluɗa, ñamlo. Ɓiye sellani, ñamlo. Kala ko ganduɗa ɗum ɗo henno ko farilla, alay sago ñamloɗa, ñamlono ɗum. Kala ko ganduɗa ɗum ɗo wona farilla ñamlanade, rento ñamlanade ɗum. Kaari ne yangina mi ñamlo. Par ce que so tawi ɓi nenama walla ɓi baba mo fiyi, walla kaari fiyi, il faut mi fiya. Ɗum ko fenande. Ɗum ko fenande. Kaari ne yangina, hol fo ɗo dañanmi, mi yaha mi ñamloyo, walla kaari ne inna mi ñamloyo. Ko fenande, koye fenande gonɗa. Ala fo ɗo janga yange ni, saka ñamlanade yange. Yimɓe ndento ɗe geɗe. Saɗa jogui wat, sa ala nangu e ko joguiɗa ko. Saɗa jogui wat, sa ala nangu e ko joguiɗa ko. Ndentoɗa ñamale. Kono ko ɓurmi teskade kam e rendo men, ñamale joɓetake. Ɗum tagui hewɓe fuɗɗinoɓe jangude jeeygu. Ene como ne jeeya, joƴƴini, joƴƴinɗi ɓen ko ñamale. Neɗɗo aran jiimon hen ñamloɗon. Wona a dañata, aɗa daña, kono a yoɓata. Ten so joom yomnimama kadi, kal ɗum haala bonka. Ɗo joɗɗa foof, aɗa ñoha ɗum, aɗa haala ɗum haala bonka, taw aɗa jogui haalis mum kadi. So wonti e mon onon ɗiɗo, hole mon ɓurɗo bonde, boni ko an. Ayi, rendo men, mboɗo yi hen hunde wotere. Bonɗo o yiyata ko boni ko. O yiyata ko moƴƴo o, ko boni ko. Bannowo ko moƴƴi o. Ko on jiyata ne boni. Kono ay bon, meɗi haalde mbimi rendo men, ko rendo hawningo. Ɓe jirata ko caggal, ɓe jirata yeeso. Ko foti wonde ko hewɓe jiyata ɗum, jiyata koko ga. Ɗum tagi rendo so wayi noon, ɓe ne jiɗa yarude yeeso, ɓe ne jaara caggal, waɗa ko yiilo bango. Donken andu fof to demal ngal heedi, eɗen tifodira, eɗen tifodira, ha gandino koye men. Ndentoɗen ɗe geɗe. Jiya neɗɗo, omo ñamminma, omo yarnuma, omo honnuma. Teni kala, kala ko ɗawma. Joncoɗamo, keeda bangge ma tan joñoɗamo. A haaldata e makko, a salmintamo, a joddata ko e makko, a alda e makko haaju. Kono kalɗo yimɓe kaali haala makko tan, ya, accede kam o, o nafata. Pourtant o, o nafata, o nafata. Te o nafata, te no koye makko nguurɗa. Nguurɗa koye doole makko. Nguurɗa koye makko. Ñande kala ne ñaama e barke makko. Kanko o wuurani e ma, o ñaamata e ma, o yarata e ma, o wuurani e barke makko. Kono an nguurɗa koye barke makko. Ɗo ndawɗa kala koye makko joftata. Ɗo njaaɗa kala koye makko jarata. Koye makko lelorɗa. Kono ɗo haala kala ustamo. Hakkunde maɓɓe kamɓe ɗi, holen ustiniɗo? Hol hen ustiniɗo? O ne caggal leydi. Aɗa hoɗe nokku makko. Aɗa ñaama ñaamde makko. Aɗa huutoro geɗe makko. So tawi haalde bone ari, kaala e makko boni. Omo deƴƴi kanko. Hole mon bonɗo onon ɗiɗo. Ɗum ne fatta e rendo ngo. Ɗum waɗi mbimi, rendo men ko rendo hulɓiningo, ko rendo hawningo, ko rendo haasidagal. Neɗɗo haaso ha haasidino ñamminowo ɗum. Neɗɗo haaso ha haasidino mo foti yidde o, mo foti yiɗande o, tottoya goɗɗo mo nafata ɗum. So tawi nafoore ari, hakkunde nafowo mo e mo nafata mo, Allah e ma wonde haaside nafowo mo, gitta nafoore nde, dokkoya mo nafata mo. Mbele holɗum, mbele nafowo mo wasa naftorade, teni so naftorima nafma. Kono wonno a yiɗa ko nafata mo ko, an hoore ma anda ko nafatma ko, gitta dokkoya mo nafata mo o. Hol yeru majjum? Yeru majjum, nafeteɓe so ɓe jooɗima, ɓe kewani haalde nafoɓe o. Ɓe kaala ko goɗɗo mo nafataɓe o, hu, jawdi kaari ndi, otoji kaari, hu, debbo kaari o. La ilaha illallah. Kaari de ko ñamata ko, kaari ko ni way. Taw o ne ñamminma a meeɗa haala haala makko. Aja, aja, hu, haalta haala makko ni. A wonda ka mo ni. Ɗum ko haasidagal. So yimɓe ne kaala yontaɓe, oɗon jogui jonta noon galle mon. So yimɓe ne kaala anduɓe, oɗon jogui gando noon galle mon. So yimɓe ne kaala kaaray sire, on jogii kaaray sire nana galle mon. So yimɓe ne kaala cuus de dépasse, cuus de dépasse ne galle mon. So yimɓe ne kaala joɗɗo mooso, joɗɗo mooso ne galle mon. So yimɓe ne kaala jontaaɗo ne galle mon, haal jontaaɗo mon. Kono ala, kaalata ko yontaaɓe jananɓe. Aɗa fiira ɓe jontaaɗo ma. Te no nguurɗa koye dow jontaaɗo ma. Te no oye jontaaɗo a meeɗa wuurde e muɗum. Allahu akbar. Ƴeewto hoore ma, ka haasidi. Haasidagal, won comportement mo njiyata e ma. Won sifa mo njiyata e ma. Aɗa waawi faamde haasidagal e ma. Yidde ustude neɗɗo ma. Mawninaama, wonaama ma. Tene mo ma o koye makko nguurɗa. Mo ma o koye makko nguurɗa. Mo wonaa mo ma o a wuuraani e mum. Kono ɗemngal ma ene wuurna mo. Ɗemngal ma ne wara mo ma o. Allah ne warma aan. Par ce que a ɓeydotaako, a ɓamtotaako, a leerata sabu haasidagal ma. Ɗum koye renndo he woni. Koye renndo ngo woni. Renndo noon so fiɓiima ɗo, ɓe ne ngasa, ɓe ne njoorta, ko ɗoon fulɓe kaalata ko. Yo Allah won ballo, o reena en. Eɗen kesɗitina waɗde eeraango. E hey men, banndiraaɓe, jogiiɓe telefoŋaaji, yiɗɓe filmude, yiɗɓe nanngitaade haalulaaji. So ceerno ma jooɗiima, yimɓe fof catiima ɗum. On ndemaniimo ngesa hannde omo welti. Walla on ngaddaniimo bahe leɗɗe omo welti. Walla on mbaɗiimo ziyaara hannde omo welti, kanko ceerno o. O ƴetti discours omo haala, haala beltiiɗo. Omo tinda, omo nanna heen njalniika. Saha omo nanna heen hadis e Qur'aana. Omo haala, omo tiifondira, sabu ko beltiiɗo ko won o haaldata. Heen ne jogii telefoŋaaji ne pilma ɓe ne nanngito. To woni ɗo kanko omo haala. Ngay noon caron ɗum, ceerno mon ñiŋe. Ganndal makko uste, haala makko ñiŋe, taw ko onon jeyi sababu. Taw ko onon jeyi sababu. Neɗɗo saɗa nanngito, walla aɗa filma, ñaago, wi, "A, min de mboɗo yiɗi filmude, walla mboɗo yiɗi foddaade e ma, walla ngonmi koye nanngitaade noon. Kono ceerno ko nanngitoomi ko, hannde ne yaha partout, ne yaha haa Arabie Saoudite, ene yaha haa Amérique, ene yaha haa ɓe a renndaani laawol, ene yaha haa ɓe a renndaani ceerno, ene yaha haa ɓe a renndaani yidde." Ceerno faami, somo haala, o annda ko haalata ko, ɗum koko jogori naftoyde yimɓe kala. Musidɗo gooto meɗen neldimi audio gooto nana ɓooya. Audio o ko ceernaajo gooto yaano Amérique. Ceernaajo ne jodde maɓɓe. So mi jiwa elle ko audio wonno. Ceerno waɗimo audio, wimo ngo oɗo audio fayi koye dental mon ngal. Mboɗo duwono mon, o duwni dental ngal, o duwnima o dental ngal, o wi fayi koye mon tan onon. O itti audio o neldimi, mbimo mbiyata heɗaki audio o. O wi mi heɗima tan, mbimi ala heɗaki. Sa heɗinoma audio a neldata kam, par ce que audio fayi koye mon. Audio fayani am min. Won audio fayi koye ɓe, fayani e ɓeya. Won audio fayi koye ngal ɗo dingiral, fayani e ngal dingiral. Wona audio fof nelde e dingiral. Wona haala fof adde e dingiral. Eɗen ngoni e dingiral. Woni heen ko yimɓe fof, rennduɓe laabi, ɓe ndennda laabi, rennduɓe ceerno, ɓe ndennda ceerno, rennduɓe ɗum, ngadda audio kaaloowo mawninde oɗo tan gooto, walla ustude oɗo tan. Sa addi on audio, kaalɗo audio a addinimo ɗo ngañgu, ten kanko o addirano audio ne adde ɗo, walla o waɗirano audio yo adde ɗo. Kono an addi ɗo audio o, kala keɗiɗo heen, aña mo heen, aña ganndal makko, wonta heɗo mo, sabu ma aan. Ɗum ne hokka haqille, aan egginoowo ɗin leppi o, annduɗo ngadduɗa lefol, ngol tooñata hay gooto, ngol memata ɓernde hay gooto. Sabu anndude ma, wonɓe dingiral ɓeɗo henna, ɓe ndenndaani ceerno gooto, ɓe ndenndaani tufnde wootere, ɓe ndenndaani nokku gooto, calɗa addude mawninoowo gooto walla ñifoowo gooto. Sa addi aan a teskaama, ngañeɗa. Kaalɗo kadi uste, ganndal mum uste, tene ñiŋe. Goɗɗo jaabtooma taw ko aan jeyi sababu o. Ɗum noon saɗa nanngito. Saɗa nanngito neɗɗo ne haala. Neɗɗo waawi joddaade neɗɗo. Walla ngonon yimɓe seeɗa. Oɗon kaala. E nder haala mon kaalon haa ɓooya. Celon laawol naaton e politique. Walla naaton e état. Walla naaton e pelle goɗɗe jogitiiɓe armeeji. Walla naaton e haala ngoɗka. Ko kaalata ko, won jogii téléphone ne nanngito. So o yehi, o joddo e woɓɓe, o wiya hannde kay, "Ii, hannde ceerno e kaari ɗi jewti de, heɗo haala ka." Pour ma an haala ka bonaani. Kono won ɗo ka yahata, ka wontanamo lor, ka wontanamo bone, ka wontanamo fitina, ka wontanamo dangereux, ka wontanamo ko danger mawɗo. Ɗum tagi kala kaɗa filma, kala kaɗa nanngito, wayno joomum, haalan joomum haa leera. Jinnaaɗo ma, mawɗo ma, mawɗo nana yehi mo ziyara, juuraade mo. A ari tan ko mawɗo, o nannga taarih wuro mon. Goo, a annda taw mo jogii Alzheimer, taw fuɗɗiima jogaade rafi yejjitde. Mbaɗa ni téléphone ma, ngona nanngita, eskey, eskey, eskey. Omo haala tufɗe mon, pooɗe mon, leegal mon, wuro mon, askooji ɗi. Ten to won ɗo ko naywuɗo, haqqillo ko puɗɗiiɗo wattude yejjitde. Ko o haalata ko wona tiifde ɗum, nanngitoɗa, nelda e dingiral, wiya wona goonga, wona no woori. Ye, firte haa laaɓa. Woni wiyaama mawɗo o ko haali ko goonɗaani. Ay, goo a bonni image mawɗo o. Ɗum tagi taarih. So neɗɗo haala ɗum, tintin ɗum, ngonɗa koye nanngitaade. So joomum haali haa ɓooyi, a anndi oɗo ko haala ko fuɗɗiima yejjitde. Nana mi ha walla, njaafoɗaa de, wona noon. Alaa ko ni wooruno. Firtu haa laaɓa, oto nanngito. Oto nanngito. Cuurondiren e koye men, cuuren. Saaktude haala njananka. Yimɓe ɗiɗo ne njeewtoɗo e saal. Aan aɗa weranɗa. Walla yimɓe ɗiɗo ne njeewta e suudu. Walla yimɓe ɗiɗo ne njooɗi ne njeewta. Nofuru ma wujji ko ɓe kaalata ko. Njaha kaaltoya ka naafige. Ka naafige. Kala kaaltoowo haala njananka, mo wona jamiraaɗo, gujjitiiɗo haala ka, e nan nanti ni, gujjirɗa haala ka, elle kaari nde mbini, ha, kaari wini, ikka tan njaha kaaloya ka naafige. Sabu hollum, aɗa waawi fusde galle o, aɗa waawi fusde wuro ngo, won ko mbaawɗa bonnude haa heewi. Won ko mbaawɗa bonnude haa heewi. Wona yimɓe nana e galleeji he, kala ko ɓe nani gasi, te wona ɓe nantina, wona ɓe teddinira, wona ɓe kaalna, kono ɓayde tan ɓe nani, laaɓi laaɓaani, laaɓoyta ko nder wuro. Laaɓi laaɓaani, ko nder wuro ka puncinoto. Ɓe ko naafigeeji. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Naafige ɓuri bonde e keefeero, sabu naafige ko mbundi, mbundi jeynge wonata. Naafige so woni e galle mon, salo ñaamdude e makko, woto yarde makko, woto joodde makko, woto rokku mo kaalis ma, woto haalde makko. So joom suudu ma, woto leldo e makko. So joom galle ma, woto leldo e makko, sabu ko naafige. O moƴƴantaa ma an hay seeɗa. Naafigeeji mormortoɗi, ndentoɗe ɓe. A watta jamais huunde haa moƴƴana ɓe. A watta jamais huunde haa ɓe ngona sehilaaɓe ma. A watta huunde haa mbelwel ara hakkunde mon. Kala ko mbaɗɗa janngo ne heddi heen, ko ɓe bonnira innde ma to bannge naafigaagal. Ɓe ndentoɗe ɓe, ko ɓe naafigeeji. Ɓeen ɓe nguurda e société o, aɓe nguurda e renndo ngo, e société o. Aɓe ngona noon n'importe qui e nder renndo ngo. Ko ɓe renteteeɓe no feewi, musidɓe tedduɓe. Kaalɗen ko haqqe. Haqqe ene heewi sifaaji. Won mo leldiɗa e suudu, ƴetta téléphone ma, aɗa heɗo vocaluji. Aɗa heɗo vocaluji, yimɓe kala ne ɗaani. Yimɓe fof ne ɗaani, wona aɓe keɗi de, aɓe ɗaani. Ñif. A yiɗi ummaade hebloyaade, walla yaade taarode, woto huɓɓu lampa suudu. Téléphone ma, lumière téléphone ma, hay wona torche téléphone ma o de, lumière téléphone ma o tan, njeynoɗa haa ngannda, ngudditira baafal ngal seeɗa. Kono won yimɓe ne ngoodi, so ɓe ngummi baafal ko gaƴƴu, so ɓe ɓenni ko gaƴƴu, hay so a yiɗa ummaade a ummoto, hay so a yiɗa finde a finat. Ko lor, won yimɓe ne ngoodi, kala nde pindinirɗa ɓe keñe, walla ɓe pindinirɗa ɓe ni, koyɗe ñallata ko muusde gila subaka haa naange muta. Ko haqqeeji ɓoli, ceerno. Ndentoɗen haqqe moƴƴaani. Haqqe moƴƴaani. Haqqe moƴƴaani. Lorde moƴƴani. Sa yontama, a defi, a jofni yontande ma, lawƴu booluji ha laaɓa, lawƴu barmeɗi ha laaɓa, fewnu katanɗe fittu ha laaɓa. Goɗɗo garowo tawa ene laaɓi welto. On ne so waɗi yontande mum ha gasi, so faye yaade, fompa ha laaɓa, fitta ha laaɓa. Garowo tawɗon ne welti. Kono sa jofni yontande ma, a lawƴani, a fittani, a fewnan haydara. Goɗɗo o e so ari subaka, ƴetti sewni yaha jeere, tawi ne tunwi, weltotako. Ɓernde makko mettat, mettata koye ma. Ɓernde makko no mettiri e ma ni, on ñalawma no wawi tongude ma. Sa jeeyowo, aɗa wawi wasde yeyde. Sa cafrinoɗo, aɗa wawi wasde sellude. So tawi ka jinnoɗo weltade, aɗa wawi wasde weltade o ñalawma. Taw nanngu ma ko haqqe makko kanko. Haqqe ne famɗi, kono ne lora. Won ko mbatta cikka haqqe ala hen, taw ko haqqe ɓolo woni hen ceerno. Yo Allah won ballo, yo Allah reen, yo Allah suur. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñjey ɓatake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaiki jam, yo jam Allah ñalane musidɓam tedduɓe.